jo besma konna foyto dumen jango ko woni lal foko ma juudi jiitu jam fa gilli koy welani sa umima wuro mana telade dopida juma dopida da jangdema sabu jawdi aduna jarani dum dunia dunia Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafa Guilli koy welani Nimso Nimso Guilli jarabi koy mojani Jafa ala to yano arti to wonno mais so Allah jaɓi min cikkumi tan ko ɗo min dewata min jaggodira ha laakar walla min karmodira ha laakar mais hoto wat décourage je suis ton papa te ko min wonno haw yehi Canada te no mbaɗirmomi haw woni ni cikkannomi wawi waɗirde noon mi yi ko ha wona kono to bamma wonnoɗo ha joni ummaki ɗon min jaadi noon min joddimo o nani ko kalanmomi ko so darima e konngol ba makko falallahi hamdu so daraki min moɗo andi no mbaɗani kono noon ha yeeso Allah on betti kam mi weltake e mon te soko ni mon ɓooy wonde ɗo te on dañata duwa jeehe tan kala no jaltumi galle o kuɓɓi noon fittano mon ƴeewon so tawi huɓude fittando jinnaɗo ko ɗum nawata ɓiɗɗo yeeso ono haalde fof mi kaali min komi sali yanke père a meeɗa haalde konngol a meeɗa ñagademi hunde père pawmiyal hunde quoi kono père ko kalla les ko haaldum dow ka ƴettiɗo on mi ƴettaki père min mbimi ko min komi real niggas min wona hypocrite ko woni real niggas real niggas woni manam min komi gonguiyande baba min mi wawa yiide fenade ene ɓenna mbaɗa waɗa maslaha mbaɗa monsa walla gueɗe ba noon o woni koye nadde nder erreur o woni koye tasde famille o et puis oɗon jikku paaba aɗa andi min koye ma guittumi ɗum mi yahata ha mboɗo yettoɗo o mboɗa wayno père min komi saliyanke mi mayat komi saliyanke revolution forever Che Guevara Thomas Sankara gasi ni tan ɗum wayat hande o jaɓat tan réglude arta yimɓe gonte no wurno mais so wona ɗum baba poftoɗa ko min ƴettoɗo famille o e junggo e min foti haali ɓe mi nawata studio waji ɓe nam paɗi kam prise keɓe check it out now père next time sukaɓe mum sabune jawdi duniya dañal ñibaki basal baraki mi joko nawiyaɓe hankadi haalde foti ñande fof somi namni mama mbiya kam janggo ɓawo janggo ala ko woni naggama naggam an ɗo ndewduɗen ɗo minama ha yidde wonde hakkude men ñande fof mbiya haɗa yidimi haɗa tengni haɗa yiɗimi min kadi haɗa andi wonɗo pawmami miɗa yidma mi hakkude ma yasin ila leur kalana kam min kadi mi wawa famude affaire on waɗi kam bouleversé e gurdagam vraiment
Sinon saga gopira non jusqu'à quand ñande fof woppir non an mbawata wiide hade yidi mi ha para mbawa yaade gonda e goddo debbo dum wawonde c'est impossible joni non il est temps kalna kam ya quoi de temps ko woni ko der halanam non ou bien ala yam confiance chéri jogue ma confiance parce que mbedani tutoni da yam te min vraiment suñ funtani mo Aïcha problème on wadi comme dépasser de trop tu sais ay Yacine ko debbo moƴƴo debbo labɗo reedu debbo mo gandanɗa hoore ma ko dimmo mi anda sino ko sagam dal Aïcha ñaagi mama gacciran mi wawa accirde non il faut kalana kam mi anda ko woni ko der an ko mbawda sudde fof en ha hidde min a fota sudde mi non n'est-ce pas da way kam gardande o secret an secret mo jidda fo mi moftanan ma dum ha jida yalta walla a vi yaltata Yacine waɗani heydara quoi minne mi waɗani heydara jeewo galle golf ɓe mbi awnala jik est ce que mbiɗa resata lembel mi kadi lembel kadi mi weeli kadi res lembel mi toña non aɗa wawi reste so woni a yontitake ala probléme so woni yontitake ala probléme no ko bawli reedu e lembel aɓɓe yo so ari o heɓ suudu ma gallo no yaaji on kono finom ummo gasi en fait mboɗomi dawa mais noon weekend oɗo samedi mboɗo andi mami hiir seeɗa gañani mbiya mboɗo andi jikkuma jour ji yontata mi ara mi wima hande mboɗo jogui réunion ni naggam mami hiir mbiya kam wayi jeeri faati waalo pourquoi goppumi haala jour ji mboɗo haalanma mboɗo andi jikkuma gañta tan ko betteɗe et mi tottimo rendez-vous parce que hande presque e nder semaine o je suis tellement busy et puis won site aussi que mi fotmi jeewoyde hedde tubab jalaw to max global service kam aɗa andi min ceerata e wadde impressionné ci leydi tan min jeewata kala to min jeeyi tan min amin dog di ko bon mboɗo andi par ce que tottumomi rendez-vous ko hedde hakkude 18 heures 19 heures donc ina wawi wonde aussi kadi mi hiira ha hedde 20 heures wona réunion juutɗo noon mais c'est que maximum bon ultimatum o ƴetto 1 heure de temps mbeɗa wawi namnade avec plaisir man mbattuɗa hirde mane waddi ko addi oɗo bone y a rien du tout entre vous ko Yacine debbo bonɗo nan nder galle to debbo bonɗo nan nder galle to mbo woni on bon accirnono Aïssa non haalnam tan saabu Allah e nelaɗo mum wallahi pendant 2 semaines nani wona o ndiyam tan nan e redam wona ñamde wona ɗoygol wona haydara mi perti connaissance ɓooyi min mi anda o ɓe gueɗe ko nanni kam hen mbiɗa sino ko sagam Aïssa goppira noon mi ana mum ala ko mbaɗɗon ha a waɗani haydara Yacine waɗani haydara ha oɗo rumeur yetto ɗo yettiɗo ha hande Yacine gurdam makko mayde ɓuuri ɗum ha haɓra mbiya a haalata joni gueɗel gotel wawi wonde a jaɓani haalandemi j'accepte ya won ko ganduɗa kadi ko an jeeyi ɗum sa tottanimi ko potmi dende ko ne ala probléme mi joɗoto mbiɗa hettoma mais baba kam momi nawma ha e baba sa haalnanimi kadi baba kam ma haalan ɗum saabu déjà baba ni hen mi haalani hay wonde mum fragile mais à tout le temps ina wawi mayde e juuɗe men sinno ko sago mi aranma jehen galle jaha jeeya baba
jewtida mum kalda mum ko wayino midi ɗum woni ndimagu d'accord ɗum woni ndimagu mais holno kuccitirtumi e baba Ablaye mbeɗa haalnamo ɗum aysa on bangi t'inquiète surtout pas mami haldu makko di manière mo ganduɗa o sa ari ni o tikkantama ma o hettoma carrément hay sinno on jahat ɗon dokku jahon toon joɗɗon onon ɗiɗo tan jewton mais sa yi enɗam ma haalan ɗum gonga saabu ndimagu o waɗani men teddugal o waɗani men wadde enen ndimagu tan poɗɗen yobde ɗum ɗum woni probléme o mana ma waɗ assuré pour mi haaldema t'inquiète pas on bangi chéri mami waɗ ɗum géré t'inquiète surtout pas ma waɗum géré mais kadi yiɗa haɗa joni da Aïcha caggal Allah mi yewnima non aɗa andi Waɗa mi ruube yewni tan. An a no yewni ka. feewi probléme o ko heewi ko fof hakkilam koye ma tan what giɗalam andani daɓɓo mo raɓɓiɗani hakkille no mi yewninoma vraiment ƴeew galle o ko gonanmi ɗo ko sinno ko sagam billahi taw hande gallam tan pinata ndeysan mais ma ar inchallah sa ira joni min dal gueɗe gotel tan jinmi mbaɗa feere balla kam ɓawa artude e galle o so waɗi ɗum min kadi kala ɗe mbahlati mi yima kala ko jiɗɗa yawon jaam ok joni haaldu baba rek après tu vas venir tu me manques énormément moi aussi tu me manques tellement moi aussi Aïcha vraiment man battuɗa liggade ha jamma man battuɗa tan hirde ladde an aɗa andi mi liggata ko ha jamma somi yiiri ko rewimi et puis koye golle ɗe golle ha jamma an hay boutique a yatani hen jamma joni a wetti hirde ligguey o non si mi a watti yiɗa hirde naddi e golle mo franchement fami mais noon mbeɗa hoolima hatta noon ko koliman fof mam haaldema n'est ce pas donc ko golle ma mais kam kalifma Allah hoorema comment kalifma Allah hoorema tan mbawi kalifma Allah hoorema tu sais a watti hirde joni non mi hirani mbeɗa hoolima yimɓe gondidirat ha ballodir mais tu sais que très bien mi yiɗa nadde golle ma mi yiɗa nadde golle ma mais hatta tan ko wasifade ma rento hoore ma sa funti hoore ma conscience ma funtutama hatta noon mbeɗa hoolima kalifma Allah hoore ma tan mbiyatma mais en tout cas rent non ha joni a heyrata mi hirani si a heyrata non gondim tan koye rentindem comment ko mbaɗmi j'ai rien fait parce que ça arti e ou gallo bien inde Zeyna o musma ou bien qu'est-ce qui se passe ça te dérange aɗan haalɗo inde makkede non mais ko partenaire mais après donc partenaire e nder yewtere men est ce que kaaliɗo inde makko non mais ko kanko min mi haalimam ala ko cuuɗanmami ko kanko jogdumi réunion et mi haalanima aussi kadi mbimami yo ar hakkude 18h et 19h wona hay nokku so wona bureau am ok eɗen kira min jogui façon tati kiram ƴoƴɗo kiram puyɗo kiram kangaɗo ok peut être noon ko ƴoƴɗo jogui firti ala mbo hirta kono noon ko waɗi catégorie ji mbeɗa wawi koye catégorie caɓorɗo jeeyami tu aimes ça somi ñantima ha heddi tan ko dawde nanggata kam ɗo aɗa haala et en plus wutti mo jaltinanmamo jaaha canja wutti mbaɗa choix ma non c'est rien du tout c'est firti tan kono wuli et je aɗani ko longue mas donc mbimi tan yo borno courtois c'est y a rien du tout d'accord j'ai confiance en toi à soir ok bonne journée ciao
sar maymuna cikken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa lacciri haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e sar maymuna cikken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji jirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon. Mais ça, Johnny min tan woni ɗo. Wow. Mais bon, il y a un proverbe qui dit que kala debbo mo jiiɗa mo yeeso mi woni korko momi waɗni so woni goto watta haydara min woni preuve o mais nak ɗo de haala ka judde mi hokoroma boisson walla ko jiɗɗa yarde café ouais. Tous les hommes d'affaires là on dit du café. Attends, je vais aller chercher ça. Ok, pas de souci. Je reviens. Ok. O ari gallem o yarat café o ari gallem sikki ko affaire addimo ɗo yeygol terrain yeeya terrain yeyta terrain wallandi ɗo leltoɗa les hommes j'ai un peu duré hein? Ah non, t'inquiète. Voilà koɗo ko teddinte non enen ko teddungal gandude debbo bonɗo nan nder galle to debbo bonɗo o nan nder galle to ofen jafoɗa tardement o sa yi hirmi ɗagga c'est tout juste que comme dañnoɗo client goto o holli kam siggor ɓe kollatno kam au niveau no Boro jami toon noon mboɗo arta sehiyam goto no wiye Moussa Diallo ummi Amérique noddi kam wi kam c'est urgent et puis je ne pouvais pas ne pas aller là-bas. C'est de l'argent. Yeah. Ah ouais. Le temps c'est de l'argent. Raison pour laquelle on noddi kam parce qu'en fait mi wawano wasde yaade parce que yiide min yeynomo terrain retour aussi mi yinno mahde terrain makko
nomi waddo may maçon mo ganduɗa omo holni et aussi quincaillerie mo ganduɗa ma waw nulde toon kalis o ça pour ciment fer et détail uji ɓaɗe noon ɗum hirmi kam noon par ce que min mbaɗatno aussi kadi devis o et tout raison pour laquelle min kono ayi min malgré jenggi hiiri mais quand même voilà je vais passer parce que si on a ɗum ɗon ma sikko ko goddum quoi. Bon, moi aussi, je t'attendais avec impatience parce que à la nicole que nous éduquons, nous femmes d'affaires. Donc, tout ce qui est travail, ça m'intéresse beaucoup. Au point que nous avons fait des mahado. Elles sont formées à des Falima. Donc, nous devons se mobiliser. Mais au fur et à mesure que nous avons nous avons un tini, so nous avons un terrain, nous avons un problème. So ɗum waɗi mi iwi toon nde mi iwi toon noon an woto sikku komi immi toon tan walla komi taɗɗo tan mi ari e ma voilà j'ai fait mon enquête aɗa anndi goɗɗo sino ɗaɓɓa debbo o yahat e koddigal hewa lamɗo min ndenno mi lamdima mi rewi e village ji seeɗa lamdima mi franchement parlé ko moƴƴi tan ɓe kala ils m'ont dit que du bien ils m'ont rassuré en tout cas ko ɗum waɗi mi ari e ma yaɗa koye sehilabam ɗum tagi sa yehinoye jambureɓe mataw wasataɓe mbima on ko bannin non ɓe jaaraɓe mataw koɓe jingane kamɓe ko non voilà parole là où je suis passée pour savoir que tu es un homme d'affaires honnête donc ko ɗum waɗi noon mi heeɓi engagement arde liggoda e ma a faami mais c'est déjà amin liggoɗo déjà mi waɗi mi mundi toon yimɓe ɗiɗo mi yeeyi way les deux terrains way c'est une preuve que je suis d'ailleurs mi waɗanima virement te 10% mi anda si tawayi oui j'ai vérifié ça mais bon c'est quelque chose qui m'a un peu surpris raison pour laquelle j'étais étonnée de voir le virement mais bon les affaires sont les affaires si ça passe on doit le savoir donc ko ɗum wonno hoolade tan waɗi mi ari e ma a yettami voilà donc min komi sohli tan ko rassurance waɗa tan assuré que je vais travailler dans de très bonnes conditions en plus taw kala ko liggotoɗen heɓat preuve manam sa yeeyi goto terrain taw mi dañta hen problème parce que to ko problème mais après mes enquêtes yana honnête merci beaucoup ko adi fof merci beaucoup encore une fois je ne m'attendais pas à ça de me mami avec mon mélodie et tout et je pensais que voilà tu fais partie des filles du Nanda quand même min jiiɗi seeɗa ko weeɗi no waɗi ɗum wiyata tan par ce que wondema debbo hattama dañde joom hattama dañde aussi kadi fulla e fayida e hoorema mais holno kuccitirtumi e baba Ablaye mbiɗa haalnamo on bangi t'inquiète surtout pas mami haaldu makko di manière mo ganduɗa o sa ari ni o tikkantama maw hettoma carrément hay sinno on jahat ɗon dokku jahon toon joɗɗon onon ɗiɗo tan jewton mais sa yi enɗam ma haalan ɗum gonga ko woni dokku bande yam jara Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada yaga wonta Nimsa Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada gobba wonta Nimsa ay mimɓer jigi jam suudam kon bonam dewo panmo deeƴo o gande wonde joom suudo muɗum kon joom suudur mum yiɗirum ko jawdi tan sanani Nimso wiya cakal golle
nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah addi Nimsa gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko gañu Guilli a feji bonande fo sahaɗa hollitam a haalanama o to yiɗama yikko jeebama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka mubbuɗo kite nafe kala ne gongo boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde Nimsita innama Nimsi Guilli Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mira we Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mira we Nimsete Nimsi Guilli what happened to the mother yaka want Nimsa